محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد yo en garti e deftere ceerno he ceerno men cheikhuna alhaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu deftere makko hijratu su'ada'i wa rihlatu shuhada'i nde o walli fi e gurdam ceerno makko sayyidul haji ali radiyallahu ta'ala anhuma hanki dartunoɗen ko e page 22 hello 22 ɗo joni ko e hello 23 he gonɗen o wino deftere nde waɗi ko dame jeetati e mabahas Allah waɗi hanki ko mabahas o on kam inde makko ɗum waɗi windande hanki nde juuti mabahas woni ɗo ceerno wi ɗo wittete e deftere he ɗo jiɗɗa wittoyde koko woni sababu mbimi alhaji ali izzuddini ɗum jannguɗen hanki ɗo joni ko albabul awwalu dame ɗe ko jeetati hande naateten e damal garwaniwal e deftere he albabul awwalu fi ta'rifi bi nasabihi damal gadigal ngal ko andinde asko alhaji ali sumi jofinoma ɗum e bindande men gadane mbima mondema ceerno haalo e asko makko gila halwar ha kay heyɗi ha yetti ciloji ɗum noon ko hande janggueten asko alhaji ali gila halwar ha kay heyɗi ha yetti ciloji ɗum ne e damal he wa zurriyatihi e geñgol makko ko Allah arzikinimo e ɓesgu kanko alhaji ali ɓiɓɓe rewɓe ɓiɓɓe worɓe fof naɗo tawno kadi alhaji ali mo jiiɗa o ko neɗɗo bindannoɗo hay hunde fatortako ɓiɓɓe makko ɓe kala hen goto ñalawma mo jibina lewru nde jibina hitande nde jibina heure mo jibina fof mo windi waɗi ceerno nde wina walli fo deftere nde o totti ceerno kayitaji ɗi ceerno nde windata nde jimi koye kayitaji alhaji ali kala hen goto nan ɗo ne waɗa ɗo ñalawma mo jibina lewru ndu e hitande nde kamɓe fof rewɓe e worɓe fo ceerno no haali ɗum andi kam ko alhaji ali tottima ɗum ceerno kam tawaka nde ɓe jibina anda ñalawmaji ɗi kadi kala komo haala hen fof koye alhaji ali o itti sabi ko on o namdotono gurdam mum saaha omo nananno e almuɓe ɓe ko nanno ceerno en ko seniɓe ko rentiɓe kala ko on nani almuɓe o winda wara o holla alhaji ali o namdo ɗum kaari de wini no gonɗon guiɗo mbisawo on baddama ni beele ko noon ko woni hen gonga alhaji ali yo ma aha ko noon ko woni hen juumde alhaji ali yo ma ala ko ni e ni kadi no felliti omo winda deftere nde alhaji ali yamirimo yo ya guiɗo bisawo kanko ceerno o ummi madina alhaji o woppiɓe ɗon o yeehi guiɗo bisawo batte alhaji ali kala ɗo alhaji ali menno fawde koyngal mum ceerno ari ha ɗo ɗum waɗi guure ɗe ko ɓuuri hen hewde kanje fof eɗen ɗo kala hen wuuro ɗo batte alhaji ali ɗo meeɗi darade ɗo meeɗi wonde fo ceerno men cheikhoul alhaji Mouhammad ibn Saïd o ari ha ɗo alhaji ali ko ɗum ɓuuri haade a felliti windu deftere jimmi ko jaaha guinne bisaw nonkude en paƴama en fof ɗin nokkuji fof ceerno men jaɓɓi ɗon o yiiri yitere makko ɗum taw nawnomo toon tan ko yiide batteji ɗi pour taw anda deftere nde no windi ɗum taw jiida e nelle alhaji ali nelannomo to alhaji ali nelannomo yo yaa guine bisaw e guine Conakry mo yahanno toon lomtinamo ya waajoyo hokkiro e laawol tijjaniya noddi yimɓeɓe e peewal na e damal he haalde ɓesgu alhaji ali wa azwajihi e suddiɓe makko fo nan ɗum suddiɓe alhaji ali sohnaɓe makko kala gooto inde mum inde bammum naɗo wa nas'atihi e puɗe alhaji ali no feeñiri no ƴaftori no o mawniri wa ahdihi ɗariqi rusdi e no ƴeftiri laawol faade e peewal ɗum kam hanki ni en joofima ɗum mabahas ɗo sabi alhaji ali ummi mawni seeɗa tan yiɗi peewal kanko rewani e bordias ɗum suka e mbaɗata
o wonde ummi tan o yiilo yiiɓe moƴƴuɓe ɗon o woni asisan fiddini omo sembina ha woni asisan liddini ha o yetti felo wattindigo o wonti izza dini no ƴeftiri laawol ɗewal ɗum fof ne damal he ma a bayani tarihi ma ulima min zalika ne hen kadi peññingol tarih fodde ko anda hen wama ulima e ko anda min habari abaihi fodde ko anda hen e habaru babiraɓe makko woni gorol makko ummiɓe Fuuta min habari abaihi habaru gorol makko babiraɓe makko alkirami tedduɓe wa rahimihi e enɗam makko woni dewol makko abaihi ko gorol makko rahimihi ko dewol makko fone e ngal ɗo damal joni noon ceerno wi nasabu cheikhi watanaqulatu abaihi gonɗen ko e page 23 no gasite ceerno wi en naati haalde asko alhaji ali watanaqulatu e geggugol abaihi babiraɓe ko no jejjiri noɓe gummori halwar e geggi e koɗoyi kay heyɗi e geggi kay heyɗi ɓe ngari ciloji ɗum ceerno haala ɗum o adorto o yi wa amma nasabuhu fa amma nasabuhu tawi ko asko makko fa huwa seyyidi izzuddini abou ahmad al muhtar alhaju ali ibnu abi bakrin ibni ali ibni mahmoud ibnu ali ibnu tafsir oumar ha yetti oɗo tafsir oumar ceerno haalni ɗo min jommu ɗo e askinande mo hooram tawi taw mi jimani hen mi wima bachiru ousmane ali bocar ali mamoudou ali tafsir oumar ɓe woni ɓe ceerno haalni ɗo ɓe komo holiyani wima mi woni bachiru ousmane ali bocar ali mamoudou ali tafsir oumar ceerno haalɗo yidde mabɓe kamɓe ali bocar ali mamoudou ali tafsir oumar tafsir oumar oɗo o lollirno ko maat inde ha ƴeew tafsir oumar kono o lolliri ko maat ayi ali ibni tafsir oumar ndeke ali ko ibni mat ali mat on tafsir oumar o on jibini o ali o ali e ayche jiidi yumma e baba ayche mat e ali mat nani ali omoni ayche mat e ali mat ayche jibini adama aysi adama jibini cheikh oumar ni tan ceerno ousmane en mbade alhaji ali wade cheikh oumar ayche mat ali mat jiidi yumma e baba aysa ay heɓe cikkata so wiyama adama aysa ko inde wootere kono aysa o ko inde adama ko inde aysa o jibini adama jibini cheikh oumar radiallahu taala anhu abdoul atana haala ɗum abdoul atana jogui balla mo askinta ɗum joni pour ɓaɗo tan haqqillaji yimɓe ɗo jooɗi tafsir oumar o woni mat kanko jibini aycha o jibini ali pour ha ganda to banggue asko alhaji ali to hol tolniɗo e cheikh oumar sa yiɗi mbaɗa tan amadou cheikh wona cheikh o jogui ɓino mo wiye amadou cheikh joni oɗo o aali tolnodiri e aycha mamoudou o tolnodiri e adama oɗo aali tolnodiri e cheikh oumar wona yi aali e aysa tolnodiri mahmoudou e adama tolnodiri oɗo aali tolnodiri e cheikh oumar o tolnodiri e cheikh oumar joni noon amadou cheikh tolnodiri aboubacry bamum alhaji ali wona faami ɗum waɗi ceerno muntaga tal en ceerno muntaga goto babum ceerno madani tal o noddiranno ceerno ousmane en ko kaw tan noddiranno ko ni ɗum wayi ayse mat ali mat ayse jibini adama
adama jibini cheikh oumar ali jibini mamoudou mamoudou jibini ali ali jibini aboubacry aboubacry jibini seyd alhaji ali oɗo tafsir oumar wa hada huwa jadduhum alladi hajara min halwar ceerno wi o tafsir oumar mat ko o woni perɗo immi halwar o wi ko o immi halwar o haalni ɗo tan o haalani on jinna e mum to halwar noon ɓen ko toon keddi toon maayi caggal ɗum kanko tafsir oumar o feri o yalti halwar halwar noon o wi min ɓura fuuta tooro ko e gure fuuta tooro o wi janub nahri sénégal ko worgo sénégal sabi fuuta jogii ko rewa e worgo jogii ko rewa jogii ko worgo kono ko worgo o feri o yalti halwar wa jaa ila kay heydi ay o wari kay heydi kadi paama ɗum ɗo joni goɗo asko ko kalten ɗo ngo no mbimami ni bamum seyidil haji ali nden no ko bindowo ɗum noma en garo heen ni ko bindowo kadi ko jeeyannoɗo hay kayitaji asko makko pop omo waɗi ɗum e wakande nde o ɗanni o fata ko juuti o artani alhaji ali kam ne hi janngoyi teeto yaano hoɓa toon duuɓi jeenayyi deggodirɗo o artade kam alhaji ali duuɓi jeenayyi deggodirɗo kadi yummakko ɓe gittodirani kum wona no joni ni téléphone ngaji en lettre uji e wona noon yummakko saaha foof uddata wakande nde wona lirde kayitaji ɗi ngoɗo asko fof alhaji ali nde ari yummakko tottimo wima ɗum ɗo ko bamma moftuno ɗiɗo kayitaji ɗum waɗi kanji fof o wanjiti ko faati asko ngo kanko alhaji ali o wanjiti fodde bindol baba o heddori ko wanjiti ko o neldi ciloñ ceer hamme baba talla ndonnomo neldanno almuɓe e janggoy mi ñii ko mo jiidi yumma baba alpha mahamoudou on alhaji ali jiidi yumma baba alhaji ali neldinomo ciloñ yo janggo taw jiida e almuɓe ɓe o neldanno toon ɓen nawi toon kayitaji ɗo wi ceer hamme yiilanomi askam nan ɗo cilon ɗo o wi sabi bamum babam bamum aboubacry ko ciloñ ubba on bamum ko ciloñ ubba ɗo waɗi ceerno maɗo komi wiyanno tan alhaji ali ko ciloñ na kam noon to wiyano kanko ceerno jaɓata ninowde ɓe ha halwar immamiraɓe taniraɓe fof ɗon leeli asko ngo fof no woodi no mbiɗa haalaji o neldi ceer hamme baba talla ceer hamme jiimi asko waɗi ko ceer hamme yiitanimo koreji maɓɓe ciloñ ɓeɗo oɗon jiya biteɗo chérif bagui TFM ko ɓen to goni toon famille amen Siley Bakkel en ceerno Aliou Sy leegal ngal ha joni nan ɗo wiyete ko leegal camɓe leegal camɓe e nder jaɓɓe sala jamaka kadi nan ɗon ha joni ha ɗo kalduten nde ceerno Ousmane ari toon lawol mum sakkel min jaadi e biteɗo Siley Bakkel omo wuuri ha joni Siley Bakkel téléphone ngaji fof caméra ji nappil mum omo wuuri ha joni min jaade makko ha holli men kenale mamiraɓe alhaji ali kaari won ɗo kaari won pour ha ganda tan taarih o ko ceer hamme baba kadi yiitanimo alhaji huudu camen kay heydi oɗon nana alhaji huudu cam o ummima halwar kanko tafsir oumar o woni mat o wari kay heydi wona nane mbiɗen halwar ko worgo o wi kay heydi noon jeeya ko e rewo fuuta jogui worgo e rewo to banggue fuuta halwar ko worgo to banggue murtani to woni kay heydi woni ko e rewo wa sakana hunaka hatta mata kanko tafsir oumar woni mat kisa ay kay heydi ɗo to fernoto ɗon o hoɗi ha o hawri Allah diallo joni noon alimat o woni jiiduɗo e Aïcha o ɗumma e baba kanko joni tafsir oumar hawri Allah diallo koye heydi ɗo joni noon ɓiyi ko wa hajara feri ibnuhu ɓiyi ko ali ila ciloji
maat ummino halwar ari kay heydi o hawre la jal ɓii ko o aali feri kay heydi ari ciloji ɗum addanno ceerno wiide min kay mbiyami tan ko ɓicciloñ naaɓe sabi joni oɗo aali ko o ari ciloñ aali o ko ɗon hawre la jal ɗo ciloñ ɗon mamoudou o ɗon hawre la jal aali o ko ɗon hawre la jal ɓeeɗo mamiraɓe tata fof ko ɗon gubba ɗo ciloñ ɗo aali jibinɗo aboubacry bamon haji aali e mamoudou jibinɗo on ɗon aali e aali jibinɗo mahamoudou o ɓen fof ko cilon dewi ɓe taro tafsir oumar woni mat ko hawre ladial ɗo kay heyɗi ɗo ɓii ko o aali kañumne fayi ciloñ o wi ciloñ gasrun mashhurun min ɓura fuuta tooro ciloñ ko nokku lolluɗo gandaɗo e fuuta wiyete ni ko ciloñ salndu fuuta noon wiyete o wi ciloñ de koye worgo wona rewo ciloñ koye worgo wona e rewo fil janibi sénégal haalan o wi hande o wi sa yi noon ceerno windiri e charta ceerno jalal sartidiri noon ceerno wi hande o ciloñ koye worgo jeeyaka e rewo o wi sa yi ceerno wiiri noon o wi nde onno fof onno ko fuuta ko colonisation o fecci ɗum kono ko fof ko fuuta wonno to wiya hankkadi fuuta rewo e fuuta worgo pour ha neɗɗo wasa jiiɓade haalat wiyeede ciloñ hande o ko worgo ɗum woni ko o wiiri noon hunaka ma qarru ajdadi hilkiraɓe ko noon ceerno wi ceerno kañum ɓuuri qirrade ko ciloñ o wi hunaka ciloñ ma qarru woni ñiiɓirde ajdadihi taniraɓe makko alkirami tedduɓe mamiraɓe alhaji aali ko ciloñ saabi oɗon no mbiɗen ni oɗo aali e oɗo mamoudou e oɗo aali fof ko ɗon leli ɗon woni ma qarru ñiiɓirde ajdadi hilkiraɓe wona mbiɗon aali ummima kay hiɗi ari ciloñ wa hunaka to wuffiya kanko on ɗon aali kanko no hawre e ladial ɗo ciloñ ɗo no maat hawri e ladial kay heydi kanko hawri ga e ladial huwa wa ibnuhu mahmoud kanko ɓii ko mahmoud nani ay aali mahmoud nani ko ɓii kamɓe ɗiɗo fof ɓe kawre ladial ɗo ciloñ kanko ɓii ko mahmoud ceerno wi rahmatullahi alayhim yurmede allah yo waɗe maɓɓe ceerno wi wa kana baytuhum bayta ilmin wa salahin o wi ɓe suudu maɓɓe ko suudu gandal ko suudu moƴƴere ɓe ko andaɓe suudu gandal suudu moƴƴere mutaassilina jursumatan wa hasaban ceerno wi ɓe mutaassilina ko yimɓe lasliyankoɓe ko ɓiɓɓe inne ande en ko joomiraɓe lasli moƴƴo jursumatan to lasli wa hasaban e to asko ɓe mbiya ɗum damme nasaban asko hasaban damme fof noon ko gotum fulɓe fuuta mbiyata ko damme ko suudu gandal ko suudu moƴƴere ko yimɓe lasolinɓe ɓiɓɓe inne ande en to lasli to asko fof ceerno wi ma naba sam'u ahadin fi fuuta min ashirati camɓe halwar ceerno wi hay goto nanɗi mum tulani hay goto witami nanani tade kay ka fuutanke camɓe halwar ala fuutanke mo anda hay mo nanani camɓe halwar fo nani manaba tulani sam'u nanɗe ahadin hay goto fi fuuta tade kay o fuuta min ashirati e famille camɓe halwar ɓe ko lolluɓe ko andaɓe yimɓe fof kadi jiiɗi jotodirde e maɓɓe jiiɗi resodirde e maɓɓe jiiɗi jillodirde e maɓɓe sabi wonde ɓe ɓiɓɓe inne ande en nani ɗum ceerno haali ɗo ceerno wi wa kanat ashairu fuuta ani zawayahum yarhabuna fil intisabi ilayhim ceerno wi laatima leƴƴi fuuta famille ji fuuta o wi ani paandiɓe noon ko zawayahum ɓiɓɓe zuwaya en galleji mawɗi e fuuta ɓen yarhabuna eɓe nderɗatno fil intisabi ilayhim askitinade e camɓe halwar kala goto ne yinno jokkodirde e maɓɓe ne yinno jillodirde e maɓɓe resodira e maɓɓe zuwayaji fuuta fof galleji fuuta mawɗi fof holko waɗi noon o wi lima jubilat alayhi nnasu
sabi yimɓe taga ceerno yimɓe taga min hubbil kirami neɗɗo no taga yidde tedduɗo te aɗin ƴewde sohnajo tedduɗo jibinanma ko barkino e ɗum waɗi kamɓe ɓe yiɗanno jokkodirde ɓen e askitinade ɓe sabi neɗɗo taga ko yidde teddugal min hubbil karami yidde teddugal wal hasabi e ɓamtare woni damme o yahay goto majjani ko moƴƴi e fuuta fof no yiɗanno jokkodirde ma joni noon en gari e ɗo joni cakkiɗen janggude ko hello nogas e nayyi joni en naati e hello nogas e suuji al hijratu wal jihadu joni noon kalten ɗo ko fergo e jihadi ha ganda Aboubacry on jibini Alhaji Ali o jeeyano ko e kono Cheikh Oumar bammo Alhaji Ali ko e kono Cheikh Oumar o jeeyano golwol Cheikh Oumar nantaɗe pop omo jeeyano te hano Cheikh Oumar wirnorini on saaha ɓe garti omo yaade bappaji makko jiiduɗe bam makko yummay baba wiyete ko Oumar kamɓe Cheikh Oumar Cheikh Oumar noon ari ha cilon teyɓe ɗon haalniɓe koni fandari mum o wi joni noon ko onon gadortomi onon famille am ko onon gadortomi haade yimɓeɓe wiide wonde mbaɗa ƴefta ɓiɓɓe jananɓe haɗo nawa mbaɗa oppi koreja Cheikh Oumar naworiɓe kanko e bappaji makko Cheikh Oumar nde wirni Oumar o arti ciloy tawno Cheikh Oumar yamirinoɓe ɗum o wi Oumar an kota ciloy o wi Aboubacry an wonko jogori feeñoyde e ma jaaha Guinée Bissau ɗum koye jofande Seydou Nassir al hijratu wal jihad ɗo ko hijra fergo wal jihadi e jihadi sabi o fer o e mima Fouta o ari o hoɗiga kanko Aboubacry jihadi o ko jihadi Cheikh Oumar o wi waalam andu anna mahmoudan mahmoudou o ande kanko ko goto ko aali en ɓe pirli pirlini kono mahmoudou o ko goto te en mbi oɗo aali ko o artuno ciloñ o hawri ɗon e leddal kanko e mahmoudou joni ko oɗo mahmoudou ay o mahmoudou o jibini aali aali o jibini Aboubacry bammo Alhaji Ali ɗum yiɗi jofanade o wiya andu mahmoudou o lamma mata nde o hawri e ladial taraka ibnayni o maayi ko ciloñ omo acci ɓiɓɓe ɗiɗo kanko mahmoudou o acci ko aali Oumar o acci ko aali o acci ko Oumar aali mo acci ko kanko mahmoudou woni oɗo aali ay aali ibni mahmoudou aali ibni mahmoudou nde ko wadde Oumar o e aali o jiidi may baba aali o noon jibini Aboubacry aali o nde maayi mo jiidima ba Oumar o on nehi Aboubacry bammo Alhaji Ali on ɗon Oumar noon ko owni mo yaaduno jihadi mahmoudou nde hawri e ladial ɗo cilon ɗo omo acci ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe aali e Oumar aali o noon jibini bamum Alhaji Ali woni Aboubacry nde ha ganda Aboubacry inniri Alhaji Ali ko bamum bammo Aboubacry ko aali wiyete o innirimo ko bammakko joni noon wa mata aali aali maayi woni jibinɗo Aboubacry on hawri e ladial woni mamum Alhaji Ali on wa taraka Aboubacry ay aali o maayi o hawri e ladial o acci ɓiɗɗo Aboubacry on Aboubacry noon ko woni bammo Alhaji Ali kanko Aboubacry bammakko maayi ko cukalel wa baqiya o heddi fi yadi ammihi e jungo bappajo makko shaqiqa abihi ceeko daɗo bammakko kañum bammakko jiiɗime baba woni Oumar ko aali Mamoud e Oumar Mamoud aali o maayi o jibini Aboubacry Oumar o nehimo woni Oumar Mahmoud alladi huwa eliman Oumar ay ha joni nde ɗo inde ne heddi ciloñ wiyeteɓe eliman Oumar en ɓe keewi ciloñ wiyeteɓe eliman Oumar ko Oumar woni inde de kono o lolliri eliman Oumar tawno kanko wonno almami ciloñ jaɓɓe sala leegal camɓe kanko wonno almami
وهذا الاسم غلب عليه نعم ويندي إند جالتي مكو نعم وين أنا نتاني بي عمر كو إلمان أمر سننتا إلمان أمر وهذا الاسم غلب عليه أخيرا نعم واتنيكو كو إلمان أمر سن لتصدره بالإمامة نعم وندم المامي أرداد وندم المامي كم أدرو دي إلمان أمر on eliman umar non on ni hibba mum alhaji ali on abou bakr fatarabba fi yadi ammihi hada on hi e jungo bappajo makko odo nam hatta atahu ta sheikhu mal are mak kanko mon yiro e gure fuuta o mo ƴeewa konu o mon haboye e hefer te o yaade mabbe gambido gine konakiri mali fof o yaade mabbe gambi gina konakiri e mari cheikhu ma ari hate be culol o mande ben don ko fami makko wa anzir ashiratakal agrabin o wi allah wi neddo e adoro ko reji mi non ko on gondi ko reja ko non taw gaddo to wa hami naw bibbe janat be tan ko fami am nan do ni be gondiri don hatta atahum rahmatullahi al-uzma al-wali ash-shahir alladhi ahya ad-din fi al-gharb khalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi tabligh da'watihi wa khalifatu khatm al-aqdab sayyidina ahmad at-tijani radiyallahu anhu وعنهم في تلقين أوراده وتربية تلاميذه سيدي الحاج عمر ابن سعيد الفوتي رضي الله تعالى ومربيهم يدعو أهل فوت للجهاد والهجرة للجهاد والهجرة عن هذه البلدان المعمورة بالبدع الآلفة للصدود عن جانب الله ولينضموا لزمرته المضمونة الميمونة وينصرونه في إعلاء كلمة الله بجهاد الكفار لينصرهم ربهم ويخرجهم من حالة البواري إلى حضرة الانتباه والشهادة ويكون نيبي غونير دون أبو بكر بامم الحجي آلي ومن يجود باباج مكونا نهمو ها أري أمبي دو تشيلون دو tawi be don yurmende Allah mawnde Cheikh Oumar non wiyata yurmende Allah mawnde wali yu lolludo gurtindo diine bange hirnange ga mo ganduda ko lomtido nelaado sallallahu alaihi wasallam Cheikh Oumar na lomti nelaado to yettinde noddango noddude jeyabe Allah be huccinde be Allah o mo lomti timmode qudbuji woni Cheikh Tidiane Cheikh Oumar na lomtimo radiyallahu anhu wa anhum Cheikh Oumar na lomti Cheikh Tidiane to longingol wirduji e to nehgol almum o arema o moni o Seydi Alhaji Oumar ibn Saïd al-Fouti mo ganduɗa ko Foutay radiyallahu ta'ala mo ganduɗa ko nehowoɓe o ari yad'u o mo nodda ahla Fouta lil jihadi wal hijra ceerno haadide o noddiɓe lil jihadi wal hijrati ngare jaadone am kaɓo en e hefere kamɓe fof eɓe naɗo l'islam o noddi fuutankoɓe wal hijrati e ferde o wi pere jalte an hadihi l buldani ɗe leyɗele ɗe gure alma'amurati ɗi ganduɗa gurna bil bidai ko bidaji al alifati ɗi ganduɗa no gowi lissudude paddagol an jaadi billahi ɗiɗo aadaji e bidaji ko ɗi paddi yimɓeɓe huccude e Allah o wi haade noon ko noon ngare en jaadone am mbaɗo en jihaadi kadi peren jalten ɗe gure ɗe ganduɗa guuri tan ko e bidaji te bida faddoto neɗɗo e huccude e Allah o noddiɓe waliyan dammu li zumratihi beele ɓe janta e dental makko ceerno wi dental Cheikh Oumar almadmuna ngal ganduɗa nde defana ko Allah defi ɗum almaymuna dental makko barkinangal ngal o noddi ɓe ɗum ɓe jantu hen o noddi fuutankoɓe wayansuruhu e ballamo fi ila'i kalimatillahi e townude konngol Allah kamo Cheikh Oumar ɗum fandare makko omo townira konngol Allah bi jihadil kuffari habde e hefere o wi ngare jantone am fuutankoɓe fof o noddi
o wi son balliri kam Allah walla on liyansurahum rabbuhum bele joomiɓe Allah walla ɓe wa yukhrijahum Allah yaltina ɓe min hadatil bawar ila hadratil intiba Allah itta ɓe alhaali halkare e firtare Allah adda ɓe hadara pinal wa shahadati e cahodingol poola tan walla poolera ɗum woni jihaadi sa fooli ko baraji a dañi victoire a waɗi kefeero so kefeero warima a cahodini nata aljanna kadranɗa cahodini ɗo woni mo wittatake hasbatake ñalawma darga ala ko direct aljanna sa nani hasbore ɗum komo cahodinani ko ɗum woni cahodingol sa nani cahodingol tan komo hasbatake wittatake kayen kay so ummitinama ko maleykaji ƴeftata ɗum ha nder aljanna o wi ngare jantonema Allah itta en e alhaali halkare o nanna en e alhaali pinal e alhaali cahodingol wona o noddiɓe fa ajabahu jaabimo almuwaffaquna hawridinaɓe ɓe Allah hawrdini e peewal ɓen jaabima sosoɓe fof jaɓani mbi ɗum siirani on cuuɗi silamana haɓoye siirani fa ajabahu almuwaffaquna sosoɓe no anantaɓe ɓen kono Cheikh Oumar walla liduɓe walla camaranaɓe ayan ko camɓe ɓe wonaw no fa ajabahu almuwaffaquna fa kana Elimane Oumar Elimane Oumar haade mbiɗo ko nden inde o lolliri te on en kaali ko bappaji mum Aboubacry fa kana Elimane Oumar hada wa ibnu akhihi e ɓi musidɗo makko Aboubacry ɓi musidɗo makko ko Ali ɓimo ko Aboubacry kanko ne he Aboubacry ay ɓeeɗo ɗiɗo ceerno wi min jumlatil mujibina ɓe jeeno ko e noohiɓe jaɓani Cheikh Oumar fa haajaraɓe peri ma Cheikh kamɓe ɗeɓe jaata nde ɓe jarano boom artude ɓe jaro tan ko ɓe peri ɓe jeehi ko caggal ɗum Cheikh Oumar yamiri Oumar o yo artu cilol Aboubacry noon o joofani ɗum ko joofani ɗum o wi Aboubacry ayi dentalam ngal ɗo ayi ngal dental ko ngal jokkowal te ko an jokkata ɗum jokkowo ɗum koye ma yalta ngal dental jokkat tan jokkowo ɗum o noon koye ma yalta ya yirloyo noon ma yiitu sifanimo hay debbo o hay debbo mo resata ha on ɓiɗɗo yalta hen sifanimo ɗum fof ma ceerno haalba e ngar hen ɗoɗe nde o ummiti hankadi o arti o naati banggue jol banggue wona Jolof kay Kaolack en on diwan no wiyete Saloum banggue Saloum o ɓooyi ɗon banggue Saloum fof ma en garoy hen wata junnan ɗo haala fof ma en gar hen o resita ha o jibiri o andi wona ɗo Cheikh Oumar wiyata omo ɓenna omo yaha ha o yetti noon o andi Cheikh Oumar wi ngal dental jokkat continue ngal ɗo koye ma yalta sifanimo to fay ɗum abdinimo kanko o aroyinga Elimane Oumar e Aboubacry ɓe jeyano ko e notiɓe ɓe fa haajaraɓe perima Cheikh Oumar ila baji safari ɓe jaade makko fergo ɓe jaade makko jihaadi wa akhadha anhu ɓe ƴefti e makko wirdu laawol tijjani ɓe ka andi Aboubacry ba mum Alhaji Ali Cheikh Oumar hokkimo laawol tijjani direct wa makasa ma'ahu ɓe gondi e makko ma qaddara Allahu fodde ko Allah hoddu اللهم صل على سيدنا محمد محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد